waɗi ilimi Allah ya hokkimo baywa to giɗa ɓiro debbo darake e janga futota tawi plan ɗum a tawa hanko wonta position 1 ko yawanci to giɗa ɓiɓɓe rewɓe fu en godi bariya challenge distance e sauransu amma to mo dari mo jangi ko a tawa ilimi to amma iri daga to ɗata le ɗum darnamo ɗum wiya tegal da sauransu in Allah en nodda dañooɓe wadda ɓiɓɓe meɗen ɗum waɗa supporting maɓɓe ɓe janga financial support ɗum yoɓana ɓe en godi jawdi en nagge ko yite wawa jangina neɗɗo har iyaka rayuwa ta rodi ta janginimo fa a nanata mo nanata belɗum majum da ummatore fulɓe gaba bo laati e leydi gaba bo ɗo ɓe gaɗa ɓe hocca himma janguki ɓiɗɗo debbo ngam debbo to jangi kono jangi a jangini al'umma gaba bo ta jangini ɓiɗɗo debbo to amma tawi a jangini kotin dow gorko tan gorko e woodi wawa waɗuki koti e expert bi ta jangini debbo a jangini ummatore gaba gogo ta jangini gorko a jangini debbo kanum dañata kanum waɗata tarbiya ɓiɓɓe kanum loto e maɓɓe ma ɓe mawni to kanum waɗata ɗum to ta janginimo ɗum ɗon ilmu ɗum kokkuɗamo mo waɗa mo hollita e ɓiɓɓe maako mo tabbitina e tarbiya ɓiɓɓe fukaɓe janngirde ɗe mo tabbitina mo holliti yimɓe gaba gogo ɗo misali mi jangi qur'ani do umma amin mi ekkitiɗo non ɗum mi ummi ɗum ɗo mo waɗa e boko amma at some point hanjum ɗum ɓuri taimakaki mi waɗi shetir rayuwa so ta jangini debbo a janginimo gaba bo gaskiya ɗeɗen fulɓe ya kamata daroɗen dow janguki ɓiɓɓe rewɓe e ɗum woodi gap sosai jangirde ɓiɓɓe rewɓe a tawa e wuro he ɗum waɗa duty cultural non so a tawa e ɗum nila ta jangini debbo ɗum debbo gaɗa ɗo tegal waƴeteɗo ɗum wonnere seede kuma mo yahay wuro goɗɗo ko kuma debbo kawai mo waɗama dow mo jooɗo to wuro mo kulle mo jooɗo mo waɗa kuujeji wuro kawai debbo ɓurimo debbo waɗu empowering maako okkamo enci maako mo janga na dole ma alimo mo wutake ta okkimo ilimi ɗum ɗon hanjum ɗum tan ɗum heƴi ɗum waɗa modernizing rayuwa maako ɗum waɗa modernizing woɗɗina rayuwa fulɓe gaba go e al'umma ɗum gaba go so gaskiya iren fulɓe to en giɗi al'umma meɗen woɗima en jangini ɓiɓɓe meɗen rewɓe kuma en goodi ɗum nawo en ngala to dama suka to e ummo dole dama ma a waɗi setting mako a waɗata e setting e mo wurto 100%. So ko moye giɗa hewti success anana story gon so haadi ɗum waɗa guiding mako ɗum yowamo dow lawol to en kulwoymo wonnoto ba neɗɗo to a rotimo to suudu gaba ko to Allah yitake mo mo yan waɗa ko waɗata ko yaasi mo warto mo jooɗo wot amma ta hokkimo ɗatal a hokkimo diina ɗum ɗo emo waña ɗum a hollamo rama himmanci majum emo waña ɗum to ñande ko e hoore mako mo wara mo yiya ɗum ngam yimɓe fal daga ɓawa ɓe jatiri kan shiya lokaci kan sukaku waɗi daga sauransu daga ɓawa ɓe gaɗa nadama goɗɗo amma daga farko to holla neɗɗo aɗa mentoring mako rafa ko gaɗata to future ra ko gaɗata to future kono noon no goɗɓe gaɗi mentoring to a yiyay neɗɗo ummake e hoore muɗum e waɗa kishi ɗude e sauransu dañooɓe to goni baki cimmo Allah o kiɗi ɓiɗɗo debbo waɗani ɗum baywa woodi baywa ɗum ɓiɗɗo debbo ɓe tawsaye e imana ɓe ɗo ɓurta wonde ɓiɗɗo debbo so haɗuki ɓiɗɗo debbo janngirde woy gam yitimo debbo ko e yiya oɗo walana ko kuma eɓe ɗon ɗum amma yiya janngintimo ɗum asara to gaskiya mi nodda al'umma fulɓe ummo en jannginen sukaɓe meɗen fulɓe hanjum ɗum wo'inanta en al'umma meɗen gaba bo hanjum ɗum wo'inanta en bandiraɓe meɗen garwayɓe to ɓawa ɓe ɗum dañaye ɓe ɗum dañata hamɓe hanjum ɗum wo'inanta ɗum gaba fulɗo to warti to waɗi ilimi Allah ya hokkimo baywa to giɗa ɓiro debbo darake e janga futota tawi plan ɗum a tawa hanko wonta position 1 ko yawanci to giɗa ɓiɓɓe rewɓe fu en godi bariya challenge distance e sauransu amma to mo dari mo jangi ko a tawa ilimi to amma iri daga to ɗata le ɗum darnamo ɗum wiya tegal da sauransu in Allah en nodda dañooɓe wadda ɓiɓɓe meɗen ɗum waɗa supporting maɓɓe ɓe janga financial support ɗum yoɓana ɓe en godi jawdi en nagge ko yite wawa jangina neɗɗo har iyaka rayuwa
ta rodi ta janginimo fa a nanata belɗum majum ɗon e ɗum mamum wake janguki ɓiɗɗo debbo to parni jamu parni jinyani goɗɗum wono ñawtuki ngam kode tarari yi vulnerable population ay ñawti vulnerable population yimɓe gonta ɗum hamɓe gonta rewɓe e sukaaɓe so hamɓe gonta kode ɗume lokaci a tawa ñaw hamɓe gonta debbo kanum wonta dañal kanum mayata to dañal kanum moto daña complication heɓa matsaloliji to ɓiɗɗo kamma e ɗon waɗa e ɗon nanda e ñawuji kaza amma to inna on ɗon to debbo ɗon e hokkama to rewɓe hokkama dama ɓe jangata farni jamu ɓe koɗɗina e ɗuma tarari challenge ɗo en ko leydi Nigeria e woodi gap in terms of accessibility of health rewɓe ɓe a tawa existing primary health care to community meɗen ma e ɗum ɗo tawa wayɓe ɓe na un daga fulɓe to e ɗum ɗon rara en ƴeren e bonande meɗen to no ɗum waɗata ɗum waɗa yaki ɗum waɗa meɗen to aha ɗetton barana e ɓeyan yimɓe nangana e ɓeyan yimɓe e sona to bate ko waɗata ma mi daro mi wonna lokaci goɗɓe ɓen ma ɓe kulay ɗattuki nder meɗen ɓen ma ɓe gaɗanan iri ɗum ɗon service to amma to ɗum hoɗayno ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe gaɗa ɓe janga iri ɗum ɗo he ɗum horitaɓe community ɓe jooɗo ɓe janga ɓe kuwana ɓe gaɗa ɓe ballita fulɓe meɗen sosai to ummake dañal to ummake ɗum ustan ɗuɗam mayde to dañal ɗum ustan debbo ummo e daña e woodi complication surgery da sauransu so ɗum kadi usta a yiya ɗum ƴetanay al'umma ɗum jamu gaba bo noddago ɗum goddata bandiraɓe meɗen jamu ɓe anda da cewa fulfulde ɗum en fulɓe kuma ko noyi waɗi fu canjata ko dengal mum so to en jangi en natti nder gari Allah hokki en dama en foɗu bandiraɓe meɗen goddata foɗen ɓe en foɗayɓe ɗate daban en mbawa foɗire ko en mbawata joɓanen ɓe goɗɗum ɗum ayi en Allah hokki en ilmu en mbawai biyan ɓe a'a ilimi ɗum Allah hokki en fa en okkayɓe a'a on godi dama fa on godi sembe ɗum gawaton gaɗano hoore mum kaza kollomɓe ra o fooɗe ɓiɓɓe maɓɓe ko gaɗe kaza e woodi goɗɗum kati gaɗa goɗɗum kati ɓe jahi goɗɗum kawyen hiɓe gala makaranta ɓe gaɗi ka bojji gomnati waɗantani min jooɗi min mbi an orde ma nayi orde nayi noye goduɗa o e woodi orde jeweego to e wordi orde jeewetati ɓe gaɗana hoore maɓɓe janngirde ɓe gala fampo ɓe ɗon gaɗi ka bojji har e taki fa gomnati e okka makubci en okkataɓe hemin kolliɓe wona min kutinira e ceede amin min kawai kutiniri ilimi amin min kolliɓe ra di jawdi di goduɗa fa a wawai kutiniradi gaɗa kaza to mi yimaka inchallahu hande ka yehi community ɗum ɗo ɓe mahani hoore maɓɓe no madi so ɗum goɗɗum kungiya ni mahani ɓe ɗan triblo hamɓe hoore maɓɓe ɓe jeyi ɓe gaɗi extending to kawye ɗum ɓe mahani hoore maɓɓe pampoji ɓe mahani hoore maɓɓe to ɓe boyata waynayi maɓɓe gala to jarata ndiyam gala ɗum to gaba go hamɓe ma joni haka ɗon ɗum to community ɗum ɓe godi ɗum ayi nawuy ko ɓe gaɗana bot amma ɗum holluɓe ilimi so to Allah hokki en ilimi en jahu natten iri ɗum orientation kokkin awiyende ra ko gaɗata ma gana hoore maɗa rano gaɗata ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaddaɓe makaranta ko ɗum ɓiɓɓe maɗa gaɗaɓe kaza a wala diyan a wasan hoore ma rijiyaro a wala makaranta a kawte fa mahe daɓɓiton nder moɗon ɗum heɓa janguɗo ko goo ko ɗiɗɗiɗo joɗo jangina al'umma so ɗum waɗay ɗum woƴƴinanayi en al'umma meɗen ɗum waɗay développing meɗen ɗum hewtinayi en har ko en fuɗata